while tam e makko golla makko tan sabuta atna futu Allah ta ken horejo atna funa hala ma ayo na odu ko golla da fu ta golla mun gan hala bana wo ko golla dum gasi wo isamne hokkete fande tambe yaha yeso du sabude ko golle dum atna funa hala majjun hande wana afrique tan ko wana burkina tan ko ya afrique fu rock marki tan kabore aldo leydi paso windi facebook do non talkudo mudum joti o yetti burkinabe welto tado ko fabrice zango woli dum do nono yaltini inde burkina fa adna fu andi dubi weli di fayoti dubi sappo ikka tana hikkani fa goto hebay ko hebi dum do nono ko doggi o diwi dum o diwi metraji sappo e geetati ko buri don yon woni Yaya Dembo Tambura kon kediden joni Abdoulaye non kanko Fabrice Zango ko wadi ko meda wadede e adunar ndu kanko buri juddi e tabande nde wadi ko fannu triple saut c'est de ma wirde non wadi hankadi kanko woni burdo fof judde tabande e aduna wonu fotirno Abdoulaye ewa Aissatou ajaram koɗo men hannden yo ardo dia windiyankejo nambiyana balle fotoɗo dewte mo walli figidu defte kewɗe hikka hiɓɓini duuɓi sappo ko murtal ɗi naɗum mbiyana murtere waɗi ele leyɗe kewɗe araɓe murtere noddirande e dabbunde araɓe ɗum samminino ɗum e on ɗon sa hooreɓe leyɗe kewɗe omo jaaboɗo namde Ibrahima Timbiba keɗoɗen ardo dia sadima mi salminima hikka heɓi duuɓi sappo gila murtalɗi waɗi leyɗe araba murtalɗi jammaɗi dabbunde araba ko honɗum e batte ɗi ŋacci ko adi fof ala sago ƴeewen sababuji nayi ceertuɗi siffa kono noon nattodirɗi goo ko woni ko paasal duumingal to ngaru heewi e leyɗele arabeɓe ɓe ɗiɗi woni wasde potal e dawrugol walla eɗen mbawi wiide kadi ronkude wellitare wonde leydi ko ene wayno ko to banggue jayniyankoɓe tati ene wayno ko dadiɓe to kisal kono noon wonduɓe e laamu ngam lorlude miskineɓe ha mayɗeɗi saaha foof ene mbaɗa hen nayyi eɗen mbawi wiide ko battogol mo suka e yeeso policier woni Mohamed Bou Azizi to nokku Sidi Bouzi nde o waɗi ɗoɗo ɗum ɗo ko hollirde mettere makko e yeeso aduna o fof holko waɗi tampere nde arabeɓe tunisinaɓe nguuri e nder leyɗele mumen ene wawi printemps arabe o holko jibini ɗo jibini ko ala sago kiisaɗen ɗum e fannuji ɗiɗi fannu gadano o ala sago ƴeeɓen ɗum Afrique banggue rew en teskima janguuji laamɓe wariyankoɓe heewɓe aɗa mbawi wiide goo Zine El Abidine Ben Ali woni laamɗo Tunisie ɗiɗi Hosni Moubarak woni laamɗo Égypte tati enen mbawi o wiide kadi Mohamed Khadafi woni laamu Libye luttenka Libye ɗon Libye caggal mayde Mohamed Khadafi jam tabitali e ndin leydi ko hom ɗum wawata wonde sabu ɗum jam tabitali e ndin leydi sabu wonko woni ɗon ko ganduɗa yimɓeɓe nandirani nde Libye ene joguino probléme to banggue hiirogol dawrugol kono noon to banggue ngalu leydi ndi ene moƴƴuno no feewi Khadafi ene rokkunoɓe wonde baawal wawde e gurdam soko noon yimɓeɓe nde printemps o waɗi Tunisie tan kamɓene kadi ɓe jiiɗi wadde hen profito mbeɗeɓe mbaɗa donc ɓe jandini Khadafi ɗo Allah waɗi noon ummiɓe Benghazi ɓe woni ɗo rébellion o fuɗɗori ɗo ɗum waɗi ha joni ko tribiji ɗi ganduɗa ko jiiɗa ciirol jiiɗa dawrugol ha joni ko continue ene waɗi banggue kadi on saaha ko banggue politique caɗele kadi terrorisme yanti hen woni ownugol haqqillaji caggal dongre Afrique ɓaade mbiyen ko printemps arabe laamu Abdallah Salih to Yemen saami wona laamu kadi Bachar el Assad wondude ballijiɗo muɗum Russie to Vladimir Poutine ɓen ɗo kono poltima harde woni Bachar el Assad ha joni woodi Bachar el Assad ɗon e Vladimir Poutine ɓe kettaki
ko fedde hakkunde leyɗele wiinoɓe sabu ɓen kartinoɓe ɓe e wargoji ɗi kono noon a yii haa jooni wargoji e continue e nder riisi he sen arti afrique follugol ɓellamɓe ɗen leyɗe addi laamu potal so tawi aɗa mbawi hiisaade on ɗon baŋnge aɗa waawi wiide hiisaade toɓɓe ɗiɗi caggal nde printemps o waɗi e nder duuɓi sappo ɗi ko adii fof ƴeewaren holko ɗum addi to baŋnge moƴƴere eɗen mbawi yiide hen toɓɓe ɗiɗi ɗe ko weltaare dawrugol eɗen to baŋnge démocratie eɓe ngoora to baŋnge kadi manifestation wonde kadi haalde haqqiji namdade haqqiji maɓɓe ɗum ko geɗal ɗimmel ngel haa jooni noon wonko heddii ko heewi ko waɗaaka ko adii fof alaa sago baasal toɓɓe nayi keddiiɗe ɗe mbaɗaaka pour timminde démocratie o alaa sago baasal sukaaɓe haɓani ɗum haa jooni nan ɗon toɓɓere ɗiɗoɓere nde caɗeele feccugol ngalu nana e caɗeele leyɗele arabe fof nanɓe printemps arabe gueɗel taraɓe ngel jeende liggotoɓe jeenaade liggotoɓe woni corruption ko wiyata ko gueɗel nayiɓel ngel ko ronkude peeje ownoɓe haqqillaji ko wayno probléme aji terrorisme jantuɗi hen jooni ɗi se jangde sukaaɓe e rewɓe ɗum ɗo gadano ɗiɗi feccude ngalu leydi e miskineɓe tati ko wasde mawninde yimɓe taw ko nayi ko ittude dadiiɓe hiisde lomtinde ɗumen waawɓe haɓaade e ownugol haqqillaji woni bonge probléme terrorisme wono mbiyeten Ardo Dia mi jarnima eyyi mi jarnimama kadi mi weltima on ɗiɗon fof on jarama kanko koɗo meɗen hannde ne wonno Ardo Dia jewtidinde Ibrahima Timbi Ba e ko fati hono duuɓi sappo hiɓɓi ko tawa murtireji gaɗino e ley leyɗe kewɗe araɓe sammini ndu hooreɓe hewɓe e on ɗon saha Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ɗi altinere hannden gonno caggal nde jaltuɗiɗi suɓɓugoji hoorejo leydi Uganda dokkano asawere ƴaɓɓinde boobi wayno lundiɗo laamu o holli wiide ko haɗa noon yaltude e galle muɗum leydi Soudan wargoji cirwiniɗi e gaɗɗi toon hakkude leñi iwde aswene warde alan kengen yimɓe capanɗe jetton mbarama hen yimɓe temedere capanɗe jeegom woɓɓe kasi ndu mbarmi joni noon konum koɓe laamu leydi Soudan ana toon e tabintinde e deƴƴere jammaji kewɗi ɓiɓɓe leydi Tunisie ana maajo yalla hana kolla mette mum en e dow tiɗallaji na du sattinde ñi gurdam ɓiɓɓe leydi ndi e rafi golle e tiɗala du hono keɓɓe jawdi mabɓe kedde heɗade RFI fulfulde joni joni hono yeftere moɗon cellal ko ngalu cellal ko ngalu Rama Diallo on calminama e heɗade yewtere cellal ko ngalu do RFI fulfulde toɓɓere men hande ko haɓɓude e ñaw coronavirus en jewtidan e koɗo men gonɗo andan COVID-19 en kettinto sakiraɓe men yoga koɓe ande ɓi ñaw coronavirus fofo mon e heɗade yewtere cellal ko ngalu do RFI fulfulde en calminan koɗo men hande docteur Dawda Tube kanko kalfinaɗo habdude e ñawuji daaɓoji ley lokotorore fan ley ngallure Dakar ɗo kamɓe darani sahrude ñaw coronavirus leyɗe nokkuje kanko on en batidan o ko haɓɓodi e ñaw coronavirus no waylagon ɓi ñaw ngu wondi hande no pesoɗe ñaw ngu hemroto en calmini koɗo men hande docteur Dawda Tube komi médecin infectiologue woni minen cafrata ñabbuli daaɓoji gonmi actuellement ko mo centre de traitement des épidémies woni centre mo ganduɗa ko ɗon min cafrata ñawɓe COVID-19 o jonin en gon e haalde haala coronavirus ñaw coronavirus wi'ama duɓi ñaw o wayloken joni ɗime woni ko sendi ñaw mo andunoɗen gonnoɗo ɗon o e waylade ɓi ñaw ngu e coronavirus he en jii épidémie o e deuxiéme vague o en jii kawuji ne ɓeydi hewde dabgol ngol en yiya kañum ɓuuri hen hewde kono noon tan hollitama won couche goto woni e virus o omo waɗi hen modifié omo wayli e mbaadi makko e nder ngol ɗon baynugol e mbaadi makko ɓe ngadi wadde ɗum découvrir ɓe ngadi yiidi ɗum ko to henne ko leydi ne wiyetende Angleterre ɗum noon tax ene hollira e waylo heso ngo kanko oɗon virus kanko ɓuuri wawde rabde kollirani kam kanko ɓuuri wadde graw kono noon tan ɓe kolliri ko kanko ɓuuri hen wawde
tabde actuellement ko ɗon woni ɓe jarete ɗo woɗi e ndelle noon e ñawgu na seedi e ko wonno ɗon eywa ñawgu yiyama hen vraiment dabgol ngol ne wayli kañum ɓuuri yawde kono noon tan siki woni ko jiyannoɗen e ñawɓe he ko ɗum ɗon tan woni ko jiyeten ha joni sinuji ɗi kañumen foof nandi ala hen vraiment so heeɓi neɗɗo o holno wayirta ni ɗum ɗon waylaki wayli tan mak fof dabgol ngol ne hollira kañum ɓuuri wawde kañum ɓuuri yawde woɗi yimɓe na mbiya sukaɓe ɗum ɓuuri nangude ɗum woni ɓi ñaw bayliɗo o ɗum gonga na neɗɗo fuu ni wonno ko ɗum nangata eywa hay ɗo e Sénégal de en mbi premiére épidémie o premiére o mbawɗe yiiɗen hen tan ko mawɓe kono noon o e oɗo deuxiéme vague en puɗɗima yiide hen suhaaɓe en yiide tawa ngala hay ñaw goto ngala hay peɗele goto kellal kono noon tan tawa virus o ene jagguiɗe haaɓe ganduɗa tawa woni hen sahaaji ko kawuji baddidirawo ha jomum waɗi hospitalisé e nder centre de traitement he eyi ɗum ɗon kam vraiment e oɗo saaha en jiiɗi sakiraɓe yoga kokki konnguli muɓɓoye koɓe andi e ñaw coronavirus e ƴamɗeji koɓe jogani on ko firtantonɓe ko haɓɓudi e ñaw ngu ko musidɗo Kumbali radio Jowol Sare États-Unis e ñaw ngu no waylorini hen sahaji kam ñaw so ɓooyi tan heewi ko corona won hen ley nokkuji to wayli ari ha ɗo ni e États-Unis en noon raɓirta ni ene yaawi kono yawani warde ɗum ko ñaw o no waylorini donc même ɗo e nder États-Unis won yimɓe tan woɗɓe tan wiɓe ñaw wodani so jii ñaw o ɓurti ɗo e États-Unis ɓurti ko président Donald Trump o gonɗinani ñaw o kadi kala neɗɗo jeeyaɗo e parti makko o salima gonɗina ñaw o yimɓe ɓeɗo mbatta masque ji waɗoya hôpitaluji foof keewi haaɓe mbaɗa tantuje e to otoji gonanno eɓe cafa hen yimɓe Californie hande ɓuuri bonde no mbayɗen ni tan ko noon yimɓe foof mbayno waɗi yimɓe jaɓani safara turkoɓe walla jaɓani ɗum walla wiya kokkeriya ko ɓuuri wonde gonga coronavirus no woodi sa daari hôpitaluji ne heewi mayɓe morgueji ne heewi mayɓe doctereɓe ne jaltina tampina goya mbi yo yimɓe mballu ɗumen yo mbaɗ masque ji yo ɗuminen yimɓe ne maayi hôpital uji taw koreji mumen ngala ɗon foof koko heƴƴata e ɗeɗo leyɗele ko gonga eɗen gandi Amérique ne mawni ɓe mbima sa wiyama mbarodinamɗa e lawol he sa rewi ɗo ndi ganma maya taaro mbiya wona gonga yo yimɓe ɓe gandu ñaw o no woodi horna on neɗɗo jottako tan wiya ɓawde mi mayiraka tan ñaw o wodani non ñaw o no woodi ñaw o no woodi ñaw o ala safara ko fayte vaccin o noon vaccin o yimɓe ɓe complique tan kono yo afrique ji gandu kala leɗɗe ɓe jarata ummi koye leyɗele turkoɓe pesode coronavirus to min kay pesode mi wona jaɓanɗoɗe kay to jaɓanɗo kam ɗo fuu mi wallirta ɗum fa jaɓa fesade pesoɗen to lamnal lam e faade docteur oɓe du yalle afrique wawa moƴƴinde lekki muɗum ko wawi fesde ɓiɓɓe afrique na hay pesode goni wadde hannde ɗo woni saliɓe ɗe e leydi maɓɓe toon won jaɓɓe wonɓe jaɓay andi fa hannde ka wonko manque majjum bandiraɓe autorité ji men afrique leyɗele men afrique foof oɗo rafi kalteɗe biteɗe coronavirus nde noon tawde cellal kongal rafi mo ganduɗa diiri hitande bandiraɓe wadde ono rafi wadde autorité ji yoɓe jawno ɓe jacco ɓe mballa ɓe belma leɗɗi bawɗe ɗum safru dañe guila law ina moƴƴi hen ndenen ɓuuri hen heew lorade e boomade eko mawɓe dañƴe capanɗe nayyi capanɗe joyyi ɓaari capanɗe jeegom duuɓi wadde ko en ganda noon vaccin ji kaleteɗi ɗin ɗon beela ko heeɗi gaari safrude ɗum ɗon ɗin rafiji walla alaka allahu alam ko Allah andi is noon yoɓe jawno ɓe jaccaji ɓe mbaɗa feere ɓe daña leɗɗi bawɗi safrude oɗo rafi biteɗe coronavirus caggal konnguli sakiraɓe ɓe ime pirtantonɓe pesoɗe ñaw coronavirus fuɗɗama heɓayde leyɗe yoga aduna joni yimɓe koolaki sanne ene pesoɗe ɗe gondi ɗime woni ko mbawɗon fande hollude ɓe yimɓe bon ko fate vaccination o no mbiruɗa ni e oɗo saaha e aduna o foof woni kala leydi ndi mbawɗa yaade ene waɗi yimɓe ɓe ganduɗa ene jaɓi ɗum ene waɗi yimɓe ɓe ganduɗa kadi jaɓani ɗum eywa jaɓɓe ɗum ɓe eɓe jogui holto ɓe fawi ɗum ɓe jaɓani ɗum ke kadi kañumenne ene jogui wonto ɓe fawi ɗum goto fof e mabɓe haalanima tan ko tagui jaɓi walla ko tagui jaɓani kadi mboɗo sikkima jomumen mbawa ɗum famirde noon eywa vaccin o kamɓe ɓe kolliri ɓe mbi ko vaccin o waɗama e teste ujunnaji yimɓe eyi o hollirama omo waɗi efficace à 95% par exemple e yimɓe temedere mo ƴettuɗa foof omo ñaw wawi dandude hen capanɗe jeenayo joyi ha fayi capanɗe jeenayo e ko fawi ndele saɗɗa wala ɗon dago no yimɓe ɓe kuliri ɗum ni
eyo kono noon tan no yimɓe ɓe ene waɗi ɓulɓi ɗum kañumen kuliri ɗum ko sabu ñawngu ɓooyaani ko ari yimɓe ɓe dañaani heen temps juutɗo haa ko ngannduɗaa vaccin ene yaltine haa ene hollire ni vaccin o vraiment ene waawi ɗum ñawndude donc kamɓene kadi e baŋnge heen eɓe mbaawi jogaade goonga par ce que hade eɓe mbaawi wiide kadi ko wiyetee effet secondaire aji woni so a ƴettii piqûre o wonko ngannduɗaa ne waawi heen heɓdema kamɓene kadi ɓe manki hoolaade ɗiɗon ɗum ɓe mbii ko yimɓe ɓen waɗaani ɗum étudié haa no haaniri ni fa wadde joni leyɗe men afrique nanaka ɗo to pesoɗe coronavirus o heɓa waɗede sana guine conakry ndele leyɗe men afrique safari wala ko moƴƴina tahon ko anen leyɗe men moƴƴinani ko emen taho wala enen koye men alaa ko fewnuɗen ko faate ñakkal ngal alaa ko fewnuɗine ɗum ɗo ɗi leyɗeɗe ɗe holko ɓe mbaɗata ɓe foti wadde tan ko sodde vaccin o e laboratoire uji fewnuji ɗum mais ɗo e nder afrique kam vraiment leɗɗe ɗe gollaka ɗo gasi sanne kokke sakiraɓe tindinoje ko haɓɓude e renanade koye muɓɓoye fa hannden ɓa o mbi ñaw gonnogu ɗon eko wayi ley ngu fou ko ñaw goto bon tindinoje ɗe ko yimɓeɓe yo tinno tan eko mbaɗatno o départ ko woni woɗɗodirde nde woni distanciation 1 métre woni jomumen entina cuumugol hunukungol e kinengol woni ɓornugol masque o normalement masque o foti wadde sumde hinere nde e hunuko o fof law gotol taw jomumen kadi tinno e labgol juuɗe ngol ko jomum yalti walla ko way noon dal tinno e lawɗiɗi juuɗe ɗe no moƴƴi e reno kadi ko wayno memtade yeeso ngo e ko way noon min jetti on sanne docteur Dawda Tube eko lamnanɗon sakiraɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on jarama sanne sanne en jetti koɗo men safro gollo to hôpital Fann kanko halfina sahrude ñawuji o haɓɓodi e ɓiɓɓe ñaw wiyeteɗe wilisiji omo golla to hôpital Fann gallure Dakar ɗo en jetti o sanne eko firtani en ñalade hande nde en jetti du sakiraɓe on fuɗo tawa ɗon on keeɗi yewtere cellal ko ngalu do RFI fulfulde on jarama toɓɓere men jeɗɗire warore woni ñaw ɓandu janandu ñaw malɗinowo nguru gite e ƴiye battane ñaw ngu hande ley aduna safrade ngu e yiitude renade ñaw ngu ɗum bateten ko warta cele konguli mon e ƴamɗe mon dow ngon callalol yewtere nde woni kowal 290 capanɗe jeegom 649 102 capanɗe 72 en kewtu altine warore e jam e cellal foomo yamɗi 13 yoni dow Dakar yamɗi 14 to tinuis heeɗiɓe bisimilla e kabaruji ñalawmari Aissatou Ly toɓɓe mawɗe ɗe Tunisie 632 yimɓe nanga e seppoji baɗoji o saaha e leydi ndi e yoga e nangaɓe sukaɓe joom duuɓi 15 fayi duuɓi 25 holko saabi seppoji mabɓe holko saabi ɓe nanga men keɓ humpito ɗo e seeɗe Nigeria dak konunkoɓe wonde tomate arti juuɗe konunkoɓe leydi ndi ɓe kepti ɗum hanki caggal piyanɗe mawɗe hakkunde mabɓe e fedde état islamique Sénégal fedde Austraafrique di weltake ko mawɗo fedde Horizon sans frontière nodda e yeeso procureur ɗum saabi ɓe namdi yomo accite men keɗomo e kabaruji ɗi mawɗo kanko mawɗo fedde nde toɓɓe mawɗe ɗi ngoni ɗo bandiraɓe fofo mon guddirten kabaruji ñalawma hande ɗi ko to Centrafrique nuygal nambiyen saryamangal leydi ndi semmindi jaltude arane woteji baɗɗi ñande nogay jeeɗiɗi lewru ƴaɓɓiɗo ndu Faustin Archange Touadéra heɓi kaw siftinde o heɓino toɓɓe 53 piccal 16 e nder temedere fof to Tunisie 600 e ko fawi ko ɗum woni limo yimɓe nangaɓe e seppoji baɗoji gila balɗe 3 hannden toon e ɓen sukaɓe yareteɓe duuɓi 15 faa duuɓi 25 Abdoulaye Diko a jarama Aissatou hono ɗum woori jammaji tati hankin ko yimɓe ɗanata ko e ley galluji kewɗe e leydi Tunisie joom konngol jagorde dranina nden hak ɓiɓɓe leydi ndi ɗum woni kanko Khaled Ayouni
e wima ko yimɓe capanɗe jeegom yimɓe temedde jeegom mbiyeten yimɓe temedde jeegom e capan tatane ɗiɗon goni nangaɓe mo jokkini hen du wiide goɓe sukaɓe waroɓe iwde duuɓi 15 yaade duuɓi 25 goni ɓurɓe fo tawede e dow laaɓi ɗi ana cuma pineje e nokkuje ɗuɗe tuuni yuppete mum en e wima ko fa han so wonko ɓen ɗon sukaɓe tewtata ñalawma woni hono ko ɓe kani majade fiirnide du hana wadde hakkude mabɓe kamɓe e konunkoɓe leydi ndi sakko fa nokkuje bonne fiirnide ɗi noon wiide hono ɗi gaɗi e leydi nokkuje kewɗe sakkude nokkuje du ɓurɗe fof tampude e leydi ndiɗo leydi Tunisie nokkuje ɗe tiɗallaji e banggal hono keɓe jawdi e nguura en woni e mum en handen konunkoɓe leydi ndi jaltinama naɓama e nokkuje kewɗe yeru laamu Bizerte ɗum ɗon ana rewa ɗum saha leydi ndi e laamu Sus funnangue leydi ndi Kasserine e Siliana bange hakkundere naytorade hirnangue e leydi Tunisie yalla eɓe cembina ndenagu e ɗum woni gollirɗe laamu leydi ndi gonɗe toon tawene ana wara tan e balɗe 4 ko tawa yituma wuuri samminere hono laamu kanko Zine El Abidine Ben Ali ɗum ɗon waɗi e ndi ɗo leydi Tunisie eɗen meccito nden on murtere hiɓɓini duuɓi 10 ɗum ɗon ɗum ko laati sababu so waɗi wayltere e jogala laamu e leyɗe kewɗe leyɗe araɓe lamdugal noon anɗon yalla murtere wonde ana gandi Tunisie na gandaki ɗum Abdoulaye a jarama Sudan ko ɓuri capanɗe jeetato yimɓe woni ko mbaga e nder balɗe ɗiɗi kareli baɗɗi e laamu Darfour hakkunde ɗi leñi ɗiɗi ɗum woni noddirteɓe armasalite e arabeɓe temedere e capanɗe jeegom yimɓe keeɓi hen gañande horejo jagorɗe leydi ndi Abdallah Hamdok waɗi toon nulaɓe mum beela jaam e deƴre ene heɓe andinde ay hande won kareli baɗɗi toon to banggue worgo Darfour yimɓe nogay woni ko mbasi bittali mumen e wiide goto e mawɓe leñol falata galleji kewɗi duppama to Nigeria konunkoɓe leydi ndi ɓamti daka mumen gonka mart e banggue rewo funnangue leydi ndi ɗum waɗi hanki aletta caggal nde piyanɗe mawɗi mbaɗi hakkunde konunkoɓe Nigeria e fedde état islamique wonde e leydi ndi noon hollitiri horeɓe konunkoɓe leydi Nigeria e windande nde ɓe mbaɗi keɗoɗen Minati Diallo konunkoɓe weteɓe tura taka banko tawtude konunkoɓe ɓe gollal mu en hawri e dow ɗum woni armée de l'air bonni otoji jeɗɗi sembankoɓe Boko Haram wakkati nde ɓe anniyi hippade min non hollitiri hoorejo konunkoɓe Nigeria e cimtol jamma asawere nde keñen daraniɓe ndenagu leydi ndi kolliti ɓanti dagorne marte wonde e juuɗe yimɓe état islamique guila arjumare nde gendi marte ana tawa e leydi diwal Borno kilométriji temedere e capanɗe 3 woni hakkunde mun ujunaji yimɓe civil en woni ko eggi e ndi gendi faade Maiduguri e ley seedamuyaji keɓaɗi ton adadu yimɓe e gollirɗe keddiɗe ley o basi andaka wattu jonin o jokkini hen cimtol ngol